السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي دنت الفهم إسلام ونكلم نام ونفف عن ناغنا مال مجرع ونام نوسيق جون تنغرنا نعرف نام نبندراب بريمية نام نال علم مسجد ونام نعوي ماروكو ومو نافلان نوكو ويدكو حقوني تزباري تقسان خوني ووي وند وسلقي ومو نافلان شغل مو يوهي بدارني مارو يجي تبوند دكو جولانو تزبارو ويدو نول نفوت ود ya ko jidda wiide musiddo don o wanda e nafila do enam tawda hebi darndo wotere timmitira darna ma dimmere de kilmina on sano ko rego ngurna kabira njula tisbar zabtisbar na sakane donc en ka jijjitnodo wonda julin tisbar kay jitin wonda cikuda julin de ka julano jono ngonda don ani wiida nafla ko de tisbar takusan tagal mo ciftorra de ka julano tisbaro dun on wada ma tan ko timmitinde nafila mbadanda o sa timmini darde ma ɗi a silmini on sa gurna gadda tisbaro saabu tisbar ne sakkane kono sellantama ɗon ɗo gonɗa e nafila ɗo en nam mbiya ya wattu ɗum tan jon joni waktu tisbaro ɗum ɗon sellata saabu gollal fo nelaɗo men sallallahu alayhi wa sallam o wi ko innamal amalu binniyati gollal fo ko anni o kontata juuluna guila ɗo mbatta takbiratul ihram ɗo wajibu ma ganniyoɗa ko juulata ko tawi gannoyɗa juulta ko farilla ma ganniyoɗa ko farilla ma ganniyoɗa kadi waktu mo juulata o so tawi ko nafila juulata ma ganniyoɗa ko nafila juulata sellantama to gonɗa e nder nafila ɗo a heeɓi hen darde mbiya tawda siftori a juulan tisbar tan ya wattu ɗum tisbar kontina ala nde natta juulungu nde a natiran hen a juula tisbar natirnoɗa hen kaɗa nafla ɗum noon gollal pop ko anni o kontata tawi juulu anni o koye farillaji e jeeya hade ma wadde takbiratul ihram waji ma ganniyoɗa ko juulata ko taw ɗum noon woodanma ko tawde koye nafila gonɗa a siftori wonda suwano julde tisbaro juula nafila ma o darɗe ma ɗiɗa timma calmina gummaɗa noon kabbira gadda waktu tisbaro sa geyni ne puɗɗa han kadi fawde hen takusan ma o ɗum noon a salminama juran wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu e bandira debba salminama jurama ñaganama allah moƴƴere a noon namdal ma mataw mbiɗa wonde ko a ari mataw e jama on juuli koyete ko fajiri joni noon to calminɗon ɗo tan taw on keɓano julde koyete ko rakatal fajiri o gummiɗa gadduɗa rakatal fajiri darɗe ɗiɗɗe goɗɗo noon wima ala o wiita juuliri noon baraji ngala hen saabu poɗɗa ko joɗade ɗon taw ko wiyete ko duwoɗa gona ɗon taw ko wiyete ko ha nangue so yi ha fuɗoyi ko on saaha poɗɗa julde e rakatal fajiri o eyyi ɗum ɗo haagui ko wiyete ko sawi to banggue mazhab imam malik anduɓe makko ko ɗum jaari kanumen ɓe ƴetti ko hadise oya mbiɗo nafila ala hakkude juulal fajiri farilla e peeñal nangue ɓe mbi ko nafila e goto ala ɗon donc kamɓe ɓe jaari wonde ko neɗɗo sa are jama so tawi a tawi jama o ene juula farilla fajiri o a heɓani juulde rakatal fajiri o kamɓe mbi ko ya accu ha nangue fuɗa ha ñawla joɓoyamo ɗum ɗo noon ko mbimami ni tugnade ɓe hadise oyito mbiɗo nafila ala hakkunde juulal farilla fajiri e ko wiyete peñango nangue joni noon sa yeehi won hadise goɗɗo no woodi kamɓe ɓe kutoraki oɗon saabu won hadise goɗɗo no woodi to ganduɗa oɗo sahaba arno jama e saha fajiri o tawi eɓe juula ko wiyete ko farilla o o jokki e farilla he ndi ha ko wiyete ko enam farilla o silmina ɗon ɗono ummi o addi darɗe ɗiɗi rakatal fajiri ɗe ɓe mbi nelaɗo men sallallah alih wa sallam nannimo wi holko juulanno o wi ko rakatal fajiri o heɓano juuldemo nde o ari nde wtawi koɓe commisima farilla o ɗum waɗi ko ono wona yobduɗo joni nelaɗo haɗanimo donc won mazhabuji ne kutoro oɗon hadise ɓe mbi woni sunna koko nelaɗo waɗi e ko nelaɗo yamiri yo waɗe e ko nelaɗo yine waɗe haɗani donc oɗon sahaba comme o yoɓi rakatal fajiri o ɗon ɗon nde ɓe cilmini farilla o nde nelaɗo namdimomo o haali ko juulanno ko ɗum wonno yobde nelaɗo haɗani ɓe mbi wonde ko ɗum sunna donc neɗɗo sa heɓani ko wiyete ko julde rakatal fajiri o ha ko wiyete ko a juuli farilla o a juuldi ɗum e dental ha gayni sa wi assalamu aleykum ɗon ɗon ya umma gadda darɗi rakatal fajiri ɗe joni noon oɗon mbiɗomo wonde juulirtaki noon sa juuli baraji ala hen jobdi ala hen ko waɗi jobdi wallah waɗi baraji kam ko allahu alam oɗon koye banggue mazhab imam malik o tugni saabu toon anduɓe ɓen ne jaari wonde kamɓe ɓe ƴetti hadise oɗo mbiɗo nafila ala hakkude juulal farilla e feñango nangue ɓe mbaɗi ɗum sawru gumɗo ɓe ga noon gumɓe o ga hadise ɓe ɓen ittitinen mbi ala nafila ala o kono ha heddi ko wiyete ko rakatal fajiri o on sa heɓano juuldemo so wiyama assalamu aleykum aɗa wawi juuldemo ɗum noon ko ɗum luural ɗum waɗi sa fo namdal ngal ene arta
non ko jimmi wiidama ko mbaddon don ko en selli o yito biit on wato mbannono ko humpito e ga hadis o ala dum wallahi so e ga hadis o mandi dum o gumani o gominan dum ko bangi mazhab nyawari imam mali ko nyawi don kono rakatal fajiri ko siri ko selli anko tawi ko ano goto julata galle ma abdul rakatal fajira ngayna pa en dar dil fadila de sa ari jamanon a hebani tan julde rakatal fajiri a tawi jamaa direct en jula farilo wada mak jokkade ma farilo so mbi assalamu alaikum ngadda dar dil rakatal fajiri de njada be to wiibe hadith wala kollirdo sahaba banno don nelada hadani o walla sudumala mbada kadina olon musiddo wiimani gacca nangi fuda nyawle jop yara katal fajiro kanyi didi foko mbadda hen fo en sel eyi ko lural woni hen no bimini ko hakkunde andube sahaba wonna am nangal arta kon non su joomu ko wede ko sa fami bangi didi fof tan kala ko jiidaano neddo wala hen haawataama kada wiyata dum sellani kono so tawi ko bangi goto kumpitida wajibi sa yidi moton wade tan dum be nyorte kono ko mbadda don ko dum wade wata cerna jowi wonde sa dum jubde ala en baraji ala ko wari jubde baraji Allah subhanahu wa ta'ala tan andi amna salma jura wa salam assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh musida salama ma jura ma nyagana mal majere namne tesine ojoji ma e namnal premier ko don debbo ma taw biida wonde fami makko ko wete ko enama ene jamma e nyalawma wada mako wete pression wonde o serte jom galle makko e ko jiddan wiide e kadino kango debbo wonde mo yido ndira jom gal makko bisnide mun ko jiddan wiide e ganda fami o hol ko wiri o serte jom gallo en ganda tawde le dum laabani labbinaka en ganda ko be mbiri o serte on dum non dum do ko wede en baa ya nyaaden bangi ko wede ko dewgal so huma ma hangade ha gasi dewgal woni hakkunde debbo e gorko so tay kanu men ko wede ko en jindiri en paamondiri goddo fo ala droit lombaade don wana yummiraado wana baabiraado wana to kote debbo wana to kote gorko joomuna so tay ken nguurdi en jiddondiri en paamondiri jomunen hay goto fotani lombade hakkunde munen yo ciertu sabu ciergal ko hunde nde Allah dagni kono ko hunde kande Allah buri anje dum non seurnude debbo gorko dum hunde bonde heddoto non no bibini taade en ganda raison holko bandiraabe mbi yo sertere gorko e mbaaya nyaaden sabu tawi ko gorko won gede ko be jiri dum ko yaadane l'islam won gede ko be jiri dum ko yaadane neddagal dum e jogi plein droit waajade ko wiyete ko banniɓe debbo walla so minniɓe debbo walla so ɓiɓe debbo yo serte gorko kono noon tawde en ganda hol role o hol cause en mbawi añade hen namdal ɗimmal ngal ko bangi ko wiyete ko oɗon debbo ko wiyete ko enam jaltowo tawa heɓani yamirore joom galle makko c'est à dire so yiiɗi yaade nokku o wakkot sac makko tan o daro damal o wiya hekkarimi yeehi ko jiɗɗen wiide Allah subhanahu wa ta'ala omo yamiri debbo holɗum yo ɗofta joom galle mum sabu ko ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa'i ko worɓe ko wiyete ko jogi priorité e dow rewɓe sa yi debbo ittama galle mum en addama ko wiyete ko enam galle gorko ko gorko hokka responsabilité yo mar joomum heɗi wono wi ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatu anitatu hafizatun lilghayb bima hafiza Allah donko Allah subhanahu wa ta'ala mo sifo don ko wete ko be don rewbo dum mojjube ganduda surbe ko e munen ko ganduda ko wete ko doftibe ko wete ko jamiroje jom galleji munen jonnon to troisième partie to bangi oron debbo biida wonde kadi so ha so wadde jomgal mako tan o hiido dum ko wete lelnde e dun don kadi ni hadith naari hen kebraado odo Abu Hurayra ta o wi gorko o wi debbo so tawi ko wete ko o salanima jomgal mako lelnde taw nono alda ko wete ko e ngantu hay goto don do wiyete do enam ko malaikaaji mbalata ko huddemo don ko wiyete ko enam hawrutundire e gorko mako so ñalama on nan ko même sos so jammane ko même sos donc joomum ko wiyete ko salade ko wiyete ko enam salano joom galle mum lelnde taw joomum alda e ngantu hay goto ɗum ɗon ko wiyete ko ɗum musiba mawɗo so tawi joomum ne andi ɗum noon ko jiɗɗen wiide oɗon debbo walla oɗon bandira debbo walla kala ko wawi wonde yo rento ko ɗum hunde bonde e sabu salanade ko wiyete ko joom galle mum lelnde ene jeeya ko ɓuuri yawde ko wiyete ko bonnude ɓesgu aɗiya temedere debbo moni omo moƴƴi bawal yimɓe fof ni jiyamo moni omo moƴƴi hono makko ala yimɓe fof ne mantamo o jibina ko wiyete mbalisme o yimɓe donc andude holko waɗini ɓesgu makko ngu taw koto lelde to enam
Umran deb boran yoren to yoren to yoren so mi dolum gibin de goni barke al taimako te dumna salna ma jura wa salam assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh musida salna ma jura ma nyagna wal majere e namnal ma ko bangi go wede ko murtinde debbo so e murtina dum resadum wala so murtina dum fijjeemun te ran fo ko gede bonde de moli allah yal dande nen e bangi wede ko debbo hay ko wede debbo ceraado wala debbo mayraado don da edde makko jofani ala droit nadde dewgal makko hay mayraade de mo ganduda en anda jomgal mun jogarani ummitaade baamul astarestudum hay on allah subhanahu wa ta'ala wi ko wonde ko wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yablughal kitabu ajala hay odo mayraade de allah subhanahu wa ta'ala wi ko wata halam holum bangi dewgal sona o juudi ha jonde makko timma won holum lebbinaay bal sappo de ala ko ali hala odon ceraado wala ciutido sabay ceraado tay o sera ko laabi didi ko wete ko nam on way rutundirde jom galle makko tanke danga dewgal makko lumbaani ala droit naade don tuuti do ne ko pare on buri bonde on kam ay serede seraaga e sabu hadithaaji ne ngari yan won hadith goron tawete abu daawud to ngor makko ko 2175 o do hadith nalaade men sallallahu alaihi wasallam o wi wonde ko jeyaaka e makko ko don holum murtinowo debbo janano o wi ko don jeyaaka e makko so dum benni wasine oron debbo mo ganda kadi ni yi'a gorko goddo tan sadilo gorko wi'a jom galle mo yo serdum san ko wete raison hay goro don hadis goddo narin tayento tirmizi to ngod makko 1187 o do hadis ne mo ganduda nelal men sallallahu alaihi wasallam o wi urno o wi olon debbo ando hollum urno ta ko wete ko enam hay urete ki ko wete ko aljanna urata moni pino tan wi'a jom galle mun seram taw hay raison goto joomun aldan ala ken yi tan gorko goddo ken yi bilu yaade gorko joomun tan ko wete ko wi'a jom galle mun darna jom galle mun jeenge we jom galle mun seer dum te tawi neddo wi'a yo seer ya taw ko raison ya taw won raison kon neddo final ala en yi ñaanal de jom galle mun yo seer dum ey pour yi de yaade en resundire we gorko goddo non wana non l'islam wana ko wete ko dewgal wana wutte e mi borno don so mi wulama mi borta mi jawdo buru tawde mi ligga ala dewgal ko kontra ko wiyete ko ko contrat bamdada ta aada bamdada dum non aada o ka bamdada aada hawlum ha mayde sernu may joomun so tay wadan certe ya taw won raison nganda ken adda ma certe de joomun dum na salamna ma juran wa salam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh musida salamna ma juran ma nyagana mal majer anan namnal ma mitam bida mara ko wadon certo ko wiyete ko joom suudu makko laabi didi e laabi didi fo sera on kadi o wula taw seyde gadde ngodi o yawonde kanko o wuli o sey o wiyano seyri on jonno seyri on tata bol ngollo jonno kono debbo go ciowido jonno wonde so tawi ciargal ngal lumbi wala so ngal lumbani sabu maara mbida wonde o yehi won ciarnaaji mo yeyi to mun o namni dum on wiimo tawde o wuli laabi di to didi baati ala en on way ko wede ko artide debbo ciargal ngal lumbani e ko jimmi widama Allah so harmini hunde wana ciarno wana ma samba wana ma dembo goddo way dagnu dum Allah ganam so wi hunde harmi so wi hunde dagima ko kango dagnato kango harminda ciargal Allah subhanahu wa ta'ala yiko adala qumaratani ciargal garti tengal ko labi didi fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihum bi ihsan ko gere di tan jomuto seri labi ko weta ko artire jogoron mojir wala accitire no mojiri kono amma so jomu seri tatabul don angare weta ko nan si fini hey Allah subhanahu wa ta'ala fa in dallaqaha fala tahillu lahu min ba'du hatta tankiya zawjan ghayra wonde so joomu seri tarbol sellanta be rutundiru sana gorko goddo lombi don non ko do musiddo biyam dewgal makko ngal ala fo bawde daktinangal tanko wete go gorko goddo lombaaki don te tawde joom suudu makko ko ciowi don ne dun don hatta ciergal ngal yande kon yimbobe mbiyede wonde so tawi debbo ne so wi de biddo gorko de e wonde joomu so teram ciargal yanani wana gonga sellani hay so debbo saawi bibbe worbe sappo e reedu mum so yamo seram gasi ciargal yani dum non Allah subhanahu wa ta'ala wi ni ko yigo fayin dallaqa fala tahillu lahu min ba'du hatta tanki zawjan ghayra so seri mum tatabol sellanta be artundiri sana gorko lumbi don fayin dallaqa so tay o don gorko non lumbi don o seri Allah wi ko fala junaha alayhima an yataraja'a in zanna an yuqima hudud Allah so tawi gorko oɗon lombiɗo ono noon seeroyi taw wona complot wona ko ɓamda malde wona ittanam dande on so seeroyi en gadi ko wiyete ko walla mayiri debbo ɗum ene sellanam ruttade e joom galle makko ɓe puɗɗito kadi
kono don do wiete o seri on labi tati do ala ko nafara dewgal ngal lumbi te wulgol ngol ni ala ko nafara gorko to sari wiata wonde so wiama gorko wuli yaada ko gorko hakun mun tane jom suudu mun sabu so day debbo ariwi wonde jom galle mum wi wonde seri dum to seede ala seri saminani dewgal ngal ciar gangal yanani sabu hollum to seede tawaga hala debbo tan sere wa nyaawdi dum sabu debbo no wayta ko jiddo sere tan takka jomgal mo wi jomgal o wi o seru wi wonde seri taw seran kono don do seedeji ne tawa seedeji tawno cierle leeto ciar gangal gal yani to dum benni kadi ne kango gorko yo hul allah mi jogo mayo mi jogo hakkul makko allah batte jarabu ya debbo wata jaramo ko wede ko lepte patde mu to enamde sabu allah subhanahu wa ta'ala so wi omo fena omo wula o fenanta ko yimbe be o suudoto ko yimbe kono allah subhanahu wa ta'ala wa suuda dum o wa wulande dum ko halata ko e ko wadata ko pop goram ko yede ko malika yidi ne balat mako yidi binda fof dum non wulde jarani en jomu so wi seri o seri e dogal ngal ngal lumbi no bi ma ni ciarno fo biido wonde ne way ko yete ko daktinde ngal yo wanni walla yo wanni ko don cerno ko fatigi hono makko ni ay wana cerno gonga senal ko cerno pervers e hande no tere men gori goram wede ko andube bindi tigi taw joomune ko wede ko mo jida fo buri goddo wonde pervers buri suusde Allah e kono odo hagi kon biida ni dawgal magangal harmi ciargal so wadi laaji tete hanga tifni lumbi kelko so ko way wonde debbo angari ko ma jibino so jibino yi ko wede ko debbo diaw gorko goddo so wuma lama gorko don so gorko seruyi on way artude jomgal makko kono ko wana dum ko so be garti di ko zinabe goni dum nayde moli Allah e mayurde be non kambe dido fof wa salam assalamu alaykum rahmatullahi wa barakatuh e bandira debba salamna ma jura ma nyagana mal majjer ano namnal ma mbida wonde ko puri yaade ha joyde makka wala yaade umra wadande weda ko debbo goto ma alda e mahram mun woni ma alda e hollum gorko ma yaadi hakika debbo sene ya ko weda ko hajju wala umra ma yaade suwat e jomgal mum wala yaade kam e ko weda ko mahram mun ena way wonde bandum gorko ne way wonde baam mun ne way wonde kam ko wiyete ko neddo tan gorko mo ganda o do dewgal sellata hakkunde mabbe jonno to biida wonde agence uji no godi rewbe ne jaha e bangi ko wiyete ko so tawi joomun en ene jaa par groupe ene jaade e won certain worbe agence uji godi no godi mbara organiser ko wiyete ko umra baadi hono non be jatto do jonno groupe rewbe hewbe taw ko wiyete ko ene jaade e groupe worbe eyi ɗum so tawi ko agence o hormo yeehi ko on kippi affaire visa ji mone fof e ambassade namnata ko wiyata debbo fof ma dardo e mahram goto ala ko wiyete ko enam so tawi worɓe keɓama tan tawde ko groupe jaaha toon e mbawi accude on johon kono so tawi kam rewama normal haaji ko to arabi saoudi to kala debbo ma heɓani duuɓi capannayyi e joyyi kala ma heɓani capannayyi e joyyi wawa hokkede visa kanum goto yaaha toon umra sellata jomuma wajibu wonde e gorko joni noon agence uji ɗi mbiɗa ɗi ɗin ko par groupage ɗina wara ko yimɓe hewɓe donc soɓe donima passeport uji capantato neɗɗo walla nogas yimɓe ha so tawi wor rewɓe koɓe sappo e joyyi worɓe joyyi walla worɓe jeegoma ene hen eyyi ko wiyete kone eɓe mbawi hokkede visa ɓe jaara noon kono haqiqa debbo ala droit ko wiyete ko enam hajjoyde walla ko wiyete ko yaade umra taw ko wiyete ko yaadani e won certain ko wiyete ko enam gorko eyyi yaade ɗum kanum goto dani kono so tawi groupe ene wawi jaɓede eyyi ɗum noon agence uji ɗi mbiɗa ɗi ne wawi tawiɓe nawa yimɓe kono noon ko par groupage par groupe kono an goto tan sa darima ambassade awi aɗa yiide visa aɗa waɗa ya umra maɓe daar passeport ma sa heɓani duuɓi capannayyi joyyi ɓe dokkatama a yaata eyyi ɗum noon ɗum asalminama juurama kono haaki kam so joomum yaa ɗum mbiyani suwat yo ƴewma yaade walla somala yaaha groupe sa yehi groupe o hankkadi ɓe mbiyatama ne debbo fof ma dardo e gorko ganduɗa mahram mum eyyi ɗum noon asalminama juurama wassalam assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh musidɗo salminama juurama ñaganawal moƴƴere namni ɗin ɗo e bokkaluji ma e premier namnal ko namniɗa wonde bangue hollum hutorade kayit miñum walla mawnum ko wiyete ko yaara leydi e leydi eyyi ɗum ɗo ko wiyete ko mi anda namnal ma ngal tawi namniɗa ko bangue ko wiyete ko droit walla bangue hollum ko wiyete sharia l'islam saabu bangue so tawi ko bangue droit ko wiyete ko ƴettude ko wiyete ko kayitaji janani jaara ɗum ɗum ɗon joomum yo faam ko wiyete ko so tawi nanngama hen ñaawore joomum ñaawete ko affaire ko wiyete usurpation d' identité woni hollum hutorade ko wiyete ko inde janande ɗum ɗon ko ɗum hunde ko wiyete ko enam wande grave sabu ko ɗum hunde ko wiyete ko enam wawde nannude joomum kaso wawde kadi ko wiyete ko enam yumnude joomum amande mawɗo e surtout aduna oɗo hande gonaɗo ganduɗa ko wiyete ko leyɗele ɗe jeedani
dum non dun don kam yo neddo ko wete ko rent dun don tawi non ko to bangel islam namida dun don to bangel islam ko dum fenande tan c'est-à-dire ko l'islam kala ko kuturda hunde ko wana dun don pour ko wete ko wadde trompe e yimbe dun don nyawor mo dum nyawor fenande tan parce que ko wete ko enam ko ganduda di don kayraja jiyade ma hutri ma ko nyawor fenande goddum fala to bangel droit pénal non bi mani rent dun don ko dum usurpation e d'identité dum wete non wana hunde ko wete ko enam e fonde nangirede bolli puyde bo namnal ma dimmal mbida wonde ko bangé pour daba so yantene daba no yantene do binomi ni c'est simple daba ji nan ton so tawi ko daba ji mawdi wayno gelodi ande dum ko pucci en dum ko nay en dum do ko daba ji mawdi biada ko sayi dum do ko wete ko enam ya accu ya so yantema so fini subagane so wina yalta jawti man ya bangé god accu ya tawi ko dammir ko wete ko cewndi dido mbira ko ya moftu dum sa mofti ko ya ren e ya ren c'est-à-dire yondi wonema indi orde ma indi jofde ma ha ko wete ko njita jomun wala na dare ma ene lakna jon non ko wete ko su jibinine ko wete ko tudra moftnat jomun wana kala nango ko jibin pare ye a mofta se tay ko wete ko na ar jogi ar orna ar jofna bon ko wayno ko samune ala way birde ku torda kono non arena jawdi ndi hono no wete ko wete jawdi ko an jeyni jango e jango su jomun ar yema suwat ndukira jomu jawdi mun ko moftnirda dum ko enam ko ngornirda ko jarnirda ko jafada dum fi sabilillah wala mala kalda jomu jobdi aha mi rena nima jawdi ma mi ayna nima ndi mi nyammini ndi rakkal mi yarni ndi ndiyam e jonamiri ndaba kama sab nangam bamta jawdi ma wala mbay waddun non kono amma wana wonde pour jawdi ndi won don ndi yany ad nangade ye adum ni ala kelko sa ko wete ko moftin on ta ha ko wete ko don ka yitudi jomu taron ki yitori jomo so wonga hajima yotti en nyamda fof ko wede wonde na jango e jango so jomo yite yama ko wede ko enam ko nyamda ko dum tan jobara wala kalna jomo si yasma ma gasi gasi ey kono no mbiru dani e kesso ma no yarni mi don kiyom famdu dum na salma jura bo namna ma 3e galagangal mbila gal ko ma wadne dosse special dum nam salmi ma jara assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh musidda salma ma jura ma nyagana wal majere namne tati ando ojoji ma e premier namnal mbiɗa wonde ko wonto nanda en wi'e wonde laakhara jango neɗɗo fof noddaɗo ko wiyete ko askitinte ko yummun wonde askitintake bamun mbiɗa wonde ɗum ɗon so tawi ne selli walla sellani eyyi ɗum ɗon jaabuwol amen ko jimmi wiidema wallahi ko mi anda wonde laakhara jango neɗɗo so noddama wonde askitinte ko yummun walla bamun wallahi mi anda eyyi kadi ne wallahi ko andu ɗum ni woni ko alnagam nafoore ɗum noon ko hay wittoy ɗum ƴewde andu ɗum ni wallahi ɗum mi wittoyta namnal ma dimmal mbiɗa wonde ko oɗo masjidil quba oɗo gadiɗo mayede ko wiyete ko enam e jumaji banguel islam namnal ma mbiɗa wonde quba so tawi ko leegal e nder madina walla so tawi ko wiyete ko village wuuro wongo ko jimmi wiidema quba ngolɗo ko gurel ko 3 km hakkude mon e centre ville madina jonno ko wiyete ko zamanu ta nelaɗen ɗum ɗo ko gurel wonno ko wiyete ko enam haadema yettade madina kono hande ko wiyete ko enam ene wawi taw madina yettodiri e oɗo nokku eyyi saabu 3 km guila ko wiyete ko e temps zaman nelaɗo en hande madina no mawniri ni ene wawi taw ko wiyete ko ɗum natti e nder wuuro madina he eyyi ɗum ɗon kam na jaabuwol mon ko mbawmi wiidema komi anda saabu ko yimɓe hoɗɓe toon anduɓe nokku o jooɗiɓe toon ɓenne mbawi andude hande so tawi ɗo juma oɗo quba o wonno ɗon so tawi ɗon wuuro madina ngo ari naati ɗon yettima ɗon walla so yettaki kono kam e zamanu nelaɗo ko ɗum gurel wonno haadema yettade madina bon namnal ma tataɓal mbiɗa wonde ko bangue neɗɗo tengnoɗo ko wiyete ko joom suudu mum jawdi darindi joni noon no hono événement ji baɗoji mallito e namni jihadiste en gari jaadi e nayyi foof walla so tawi ko yimɓe woɓɓe tanni kadi ne bandiji taw wona hay jihadiste en walla taw ko laamu ari tan ko wiyete ko yaadi e nayyi jawdi ndi foof wonde jam jawdi joom suudu ma hoore mum ene wonno hen so tawi ñamani mum ene waɗɗe dow ma ala ñamani mum waɗɗake e dow ma saabu ko wiyete ko tawde an a ittino ko wiyete ko jawdi ndi a teñimo jawdi ndi ene wonde e jawdi ma ene orden ne jofden eyyi bandiji gari jaadi hen walla laamu ari yaadi hen walla ala ko jihadiste en gari jaadi hen ɗum ɗon an ko wiyete ko wona foot ma eyyi ɗum ɗon ko jawdi mon onon foof yeehi ɗum ɗon ala ko mbawɗa hen sinno ko an a hokkanomo ko wiyete ko jawdi makko taw a suwano tengdemo ɗum ɗon so tawi jawdi nawama ko jawdi ma yeehi kono noon tawde jawdi makko ittanoma en anda ɗum ɗo ko kanko jeeyi ene ordeno ene jofden yaade e jawdi ma joni noon ɗum nawama so nawama han kadi ko jawdi mon onon foof yeeyi noon ko wiyete ko ñamade e wotere ala ko waɗɗe dow ma a salminama a juurama wassalam
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Musidda salamna ma jura ma nyagran wal majar. Ano naam nal mambida wande ko enantumen ga wande netle so maayi. Ma rasu uba muhuchit inda ko funnange. Mambida wambe rewa en warga en funnange aduna be en fofsetayi kala maayden say huchit inda ko funnange. Gonjimi widema kombiren funnange o wana funnange ko ibla wete. Sida adir ko huchitirde. Enan nantumen to en wano makka hedi an ko funnange. Yimbe be so tawi ne juula wiyata ko huccit funnange so mayido mayi weso ubbama kuccitine mu funnange kono funnange o ko kongol men tan rewi don aduna o so tawi ayi ko wiyata ko ayirle ma cangde aduna ma andu wana funnange huccitante sene juule wana funnange huccitante so mayido mayi kadi ne sene ubbe ko wiyata ko wana funnange jomu ko wiyata ko huccitinte ala jomu huccitinde ko holdum ko gibla Sedadir ko huccitirde. Huccitirde nde ko hollum ko suudu kaaba ndu to ndu heedi to enam. Eyi. Sa jeewi ko wiyete ko bagara ha naasi. Ala to Allah subhanahu wa ta'ala wi ton kuccite ko wiyete ko funnange walla hirnange ala. Ko kuccite hollum nokku to foti huccitede to enam won hollum qibla. Donc yimbe sene njula kuccite ko qibla. So tawi ayi to men to ene kadi ne ko wiyete ko maayido maayi ayi ko wiyete ko maayido ene huccitina. Wadi siku maayido huccitina funnange enen to men to wonno si yimɓe njuuli sene njuula kuccite ko funnange maayido huccitinta funnange kono won cengde to njaata aduna ɓeeɗon kan men ngannda funnange nganni tan ko qibla eyyi ɗum noon wadi sikku aduna mum kala wonɓe rewo e worgo e funnange fof so maayiɗe maayi huccitinta toujours funnange ala maayido ko wiyete wonto maayata aduna huccitinte ko qibla eyyi sabu Allah subhanahu wa ta'ala bange no mbimi huccitirde de nelaal men sallallahu alayhi wa sallam Allah meeɗa yimo yo huccit ko wiyete ko funnange walla hirnange ala Allah wi ko yo huccit holɗum huccirde to masjidil haram to eyyi ɗum alama tawi suratul baqara to alli wonde qad nara taqalluba wajhika fi samai falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shaɗara al masjidil haram wa haysuma kuntum fawallu wujuhakum shaɗara kala to mbaɗa wonde adune holɗum huccitin ko wiyete ko huccitirde ma masjidil haram donc huccitante ko suudu kaaba ndu wona funnange wona hirnange wona rewo wona worgo sa dépend aduna to mo gonɗa sa woni worgo kuccita suudu ndu heedma ko e rewo kuccita ko rewo sa woni funnange to suudu ndu hettima hirnange ko hirnange kuccita enen to men ganon nde wono hirnange gonɗen enen ko wiyete ko suudu ndu heedi ko funnange enen hunde men fof ko funnange ɗum noon salminama a juuram wassalam Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh e musidɗa salminama a juurama a ñaganama Allah moƴƴere an mbiɗa wonde kadi jogui bandiraɗo debbo wonde ene yana joni noon so yani omo haala kaari opam kaari opam eyyi mbiɗa won ɗum ɗo sa affaire docteur eɓe walla sa affaire goɗɗum ala ko jimmi widema banggue yangol waɗi ko façon aji ɗiɗi so tawi jomum so yani ko wiyete ko jomum ene hurɓa haalata te ko wiyete ko ene soppito ɗemgal mum walla toni mum jomum ene yooda ɗum ɗon ko wiyete ko jomum wondi ko wiyete épilepsi ɗum ɗon ko ñaw gonɗo e gandi ɗum noon ko docteur eɓe cafrata ɗum amma so tawi jomum so yani ko wiyete ko jomum soppitta ko ɗemgal mum jomum yodata kono noon ko ene haala jomum ene haala tan haalaɗi hay goto famata o ɗon ko affaire cheyɗan o ɗon ko wiyete ko ma holle moccoɓe e windoɓe eyyi saabu ɗum ɗon ko affaire cheyɗan eyyi so tawi ko wiyete ko wonɓe ganduɗa waɗa ɓe ruqiya charayya eyyi koma kolla ɗum jomum en eyyi jomum noon to yani ɗo ennam ko wiyete ko to wone haalde ɗo so tawi ko wiyete ko a jiime mum aɗa wawi tawde ala goɗɗum an ko mbawɗa janggude e ko ganduɗa e banggue ruqiya charayya aɗa wawi jiimde jomum jangga mum ayatal kursi ha jomum ko wiyete ko ɗifta eyyi kono ene moƴƴi kolla jomum ko wiyete ko moccoɓe waɗoɓe ruqiya charayya ɓenne mbawi ko wiyete ko ena mocca jomum eyyi e nder jomum ko haalata ko e mbawi andude hen soɓe keeɗima en jomum ko wiyete ko tawi ko seeɗani tan wondi saabi rewɓe heɓen toon gonde wiyete worɓe seyɗineji walla tawi kadi affaire ko ɗum liggeyi eyyi walla tawi ko ɗum affaire ko wiyete ko yitere bonde woni enen mbiyata ɗum ɓaleɓe foof ene wawi jomum en so keeɗima e haala jomum en mbawi famde kono tanke mbiɗa jomum so yani omo haala ɗum ɗon wata naw to docteur eɓe ala ko mbawi ɗum ɗon eyyi sinno noon ko jomum haalata ene soppito toni mum walla ne soppito ɗemgal mum ha gaño kadi ne yooda ɗum ɗon jomum ko épilepsie oɗon woni ñaw mo ganduɗa docteur eɓe mbawi safru ɗum kono ko cifiɗa ɗo ko jomum ko wiyete ko enam ko affaire ɓaleɓe eyyi woɓɓene jomum so yani hay tarade ni ene taro eyyi donc ɗum ɗon ko ɗum affaire ɓaleɓe ko wiyete ko enam aɗa wawi ko wiyete ko enam kolla moccoɓe eyyi ɗum noon a salminama a juuram yo Allah addu jaam wassalam